bandiraɓe min calmini moon mbaɗenno gowɗen wadde joɗodade e goto e ɓiɓɓe leydi taw kadi ko anduɓe e teskaɓe kadi waɗɓe gueɗe e memotoɗe jiyetoɗe hande ɗo jooɗodi ceerno Moutar Ba mo Thiathioro aynaɓe ceerno Moutar ko wadde ko calmina bandiraɓe auzubillahi min seydan radim bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin caggal nde jettuɗen allah julɗene ɓurnaɗo windere en jottat wonɓe sababu men woodede aɗum woninene baaba jetten seeɗe men diine jetten seeɗe men to ɓani aada en calmini denndangal bandiraɓe meɗen ɓe ngannduɗa woɓe yiide men taw koye aya wuude tewti kadi aya kadi windere tiwi taw kadi ardiɗum kote leñol ngol kadi namnadde men namde kadi machallah ɗe potten étade wawde e jabda ɗumam en calmini hettiyankoɓe kala caggal nde calminiɗa bandiraɓe min mbayen yiidema e wuuro ngo holko saabino déplacement en tant que ceerno mo ngannduɗa ko cohlereɗo e kala e saaha e nokkuji pattam laaɓi mbaɗi ni ko wayno capital uji ɗi a waɗi saaha a waɗi ɗo fes ay ko annda holto kettuɗa déplacement ko wonno eyyi omar ba ardi foof kandal ina moƴƴi kono kadi witto kadi ina moƴƴi tawno gandal yonata kadi minen wona min jangguiniraɓe tan jooɗade nokku goto wona min jangguiniraɓe kadi leɗɗe maɓe si gasi ya jooɗo kedduɗa kadi e wiide haɗa ɗon heddo ala nde tawno ko ittete wattetake si koyi tan gasa wadde tan ka leɗɗe ɗe ko cireteɗe koko watte condi koko watte ɗaɗi la sakka kadi si ɗum gasi aɗa foti ruttitade to ɗum heɓoyto ɗo cengti kadi wayrude men ɗo oɗon gandi saaha e jogui saaha mo ganduɗama leɗɗe guittete saaha mum ina muudi wattu leɗɗe ñayete ɗum ko cerserle wattu nde gatamare tooɓi on ɗon waktu waɗi leɗɗe puɗat ɗe on ɗon waktu tan ɗe mbawi heɓade guila ha ko ɗumɗa ɗo ɗumɗe ko wayno ɗenɗon gueɗe donc ɗiɗon dumanaji foof ko hen gonnoɗen ittude ceeɓe ittude ɗaɗi ittude ko wayno ko foti waɗede ko waɗe condi ko foti waɗede ɗaɗi ko waɗe ɗaɗi ko foti waɗede siro ko waɗe donc kadi mbawi artude kadi e rendo ngo mbawi artude kadi e nokkuji ɗi bon ɗen yaari ɗi nde tawno e mbawa wiide waɗanteɓe foof noɓe ji kono noon jiɗɗene anni e meɗen kala mo ganduɗama allah no foodi yo ar e meɗen ɗaɓɓa e men ko ganduɗa jogui jotum guila to longal guila to safara jiɗɗen ko rokkude ɗum ko ganduɗa holli men par ce que ko ardi foof aɗa andi Oumar minen e bangge suudu men enen foof koye fulɓe kono gandi suudu fulaɓe minen guila ɗo ɗo gonɗa tigguɗo ko ardi foof ɗon pewneteɗa ha keɓa duuɓi jiɗiɗi ɗo nannaɗa jangde ɗuran ɗo caggal guittiɗa ɗon mbaɗeɗa e nayyi walla guittiɗa ɗon mbaɗeɗa e siroyde ɗaɗon walla siroyde ceeɓe ɗon puɗɗotoɗa janggude leggal aɗa andi Oumar leggal ko ardi foof janggude ɗum ina satti wona no yimɓe jikkirtani en par ce que ardi foof d' abord ko ma naɓeɗa ladde naɓeɗa ladde kolleɗa leɗɗe ɗe wiye kiɗo lekki eki safra rafi nangam kiɗo leɗɗi saɗa yaraki ko ɗum ɗo firtata kiɗo lekki saɗa lowtoki ko ɗum ɗo ki addata ganda leɗɗe ɗe hol leydi ɗo ɗi poti darade beele leydi ɗo ɗe daari ɗo ko leydi ɓareri walla ko leydi daniri par ce que wona arde tan asira leɗɗe tan walla ittude ki lekki ina moƴƴi tan yarede walla momen tan guitta ala woodi leɗɗe ɗo daroto ndi leydi ko ɓaleri ɗi woodi leɗɗe dare ɗo ɗe daroto kadi kiɗo lekki sa ki safrirtaki woodi lekki kadi kiɗo daroto kadi sa ɗaɗe ala lowtaki neɗɗo kadi o yarata yesso ɓurtito caggal donc ko ton mawɓeɓe ɓe puɗɗotoma jangguinde ɓe jangguintama kadi ey yaaɗum hol ñalawma mo poɗɗa yaade saɗa yaa holmo pottata beele ko jawdi pottata ko ndeyri walla ko gurdi sa addi lekki ki saɗa fewnaki holko tawatama e nder ɗo fewnataki ɗo wadde noon minen ko guila to min puɗɗoto jangguinde ko guila to ganden ɗum handi wonata e nder hoore nde ɗum jiida e bangge cefol par ce que cefol ko duwaw jiida e bangge moƴƴo ko wiyete jangguinde neɗɗo to bangge rafiji ɗi donc noon so tawi a andi leɗɗe ɗe ɗo ɗe puɗata ɗo eko safrata ɗe koɗe lootata ɗe koɗe mbaɗata ko ɗon mbaweɗa noon o andinede ki rafi o koni ardata e neɗɗo rafi o si nangguine kuɗiɗo rafiji goni e neɗɗo ɗeɓɗo neɗɗo foti lootade si neɗɗo ari e ma ina sattira to bangge dargolan atrayde ɗum ɗo wadde ko ɗum ɗo woni ko gonnoɗinde ɗo Oumar d' accord puɗorteɗen hande koko waɗi dominé rendo ngo ko ɓuri hen ko hewde arino saaha gorko ne wawi jooɗade ha heeɓa duuɓi capanɗe jeegom jeeɗiɗi ha jeetati e kala nde hato jiɗi e debbo joom suudu muɗum waɗat ko foti ko wadde taw caɗele gala kono hande jeeta ko yimɓe yaroɓe duuɓi capantati capannayyi fonnoɓe wonde e cagataagal mumen cembile mbal ko ɓen tigui hande manan jogui kilele mana to bangge gorago ɓe mbele to bangge
faible sexuel no wirreni ha yimbe jolbe jolbe buru andu mbeda jogini dum gandal e safruuji e ya dandi Umar gandal meeda dirtu gandal ko do wonno hanki tan woni ha hande adandi rafiji nay ina ngoni e bani adama kala non neddo dum il faut ko neddo anda dum woni debbo woni gorko woni tuba woni arabo woni balejo rafiji nay din neddo jibindin der majjita woni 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 rafi tuba ko mbi dum bimre parce que neddo mo yahata do wuro ala e rafi bi ete do wuri baleri futan ko mbeta minen beta kaliya e rafi bi ete do ndokum siti minen fula mbeta kulu be mbiya rewon e rafi bi ete do sanja e rafi bi ete do dowti ni jino di do rafi joy ngoni e bani adama di do rafi jibinta di do rafi ngaddata ko ngaddata ko donko sita ya namni men holno dum in holno ne andirta ini wudde matti holno di badata neddo dum kadi ngare ko do dido rafiji Umar di edi ngoni en neddo gedal kon ngal ngal Umar rafiji di hanki ko tanno enen fo en tinano di rafiji di won nyamateje hanki nyamano den tankade nyamaden nyamateje rafiji di bawa danje tole parce que esata wade ko en wara rafiji di rutta di place matti di ngona di wonno dota di bonnan tam woni nyamdu bangi nyamdu men gadantere ndu woni lacciri en parce que Umar neddo hirtata ko lacciri e haako lacciri e kosam fina subaka wasa yaade do wuro waaw etine neddo jago do wuro fo burata ma selude deb bandu mu basta koyde mu ngacita parce que neddo mo yaata do wuro teddal wata nako debbo jiddo jibini ronki parce que bandu teddal neddo ala do wa jodaade neddo cilludo jodo e nyaloma yahani labi tati normalement neddo cilludo trois fois foot yade der jour labi tati suba ka sa fini kebloda si ha nangi hore kebloda jamma kadi ke uni do cilu ak biti ko e ko nyamata ko donc no dum ne bayti ko dum nyamana den hanki eden nyama nyiri eden nyama tiw eden nyama kosam eden nyama cheli donc ngari ten ko kosi suba ka kati sari en batta buru en badata kafe en nyamata makrun en nyamata nebbam en nyamata dum do donc dum tanno hanki rafiji di en tilatano hande non de bokkuden den nyamate de ngattuden en yedo nyamate de woni ko jiyata yi cafande jiena e jiena gorko noddudoma fof ko meme rafi bo yawon do ko wonde mi hokko dana rafi o provoke affaire gora e wadata bo provoke hadan di Umar rafi gora rafi emore si nangi gorko nangata ko dadul keji gol neddo jogi ko dadul gotul gimmoni gol choddugol ari ko ware ko dudu ga aisa fi do neddo ko dudu yani tam mutumaya si choddugol fu ci ta ilam heewi mayde ay keji neddo seewi tam ay mayel wadde ko gol dadul emore ko gol don nangata don jodo taw woni keji je Musa de woni koyde jaadoje de woni koyde jakkade de dum woni reedu wadandu balan mandu dum woni reedu heewandu be be mi do sere be be ina yalta be be ko sere go yaltata ina mbi ananga parce que yorna reedu reedu hankari do natta feccide si reedu no ko feccita dadi di njora dadi nguri ko e jijjam jijjam dam no do wonata ko e mayde dadi ngona e mayde di dusira dum woni ko jiyata joma hankari ferla nanga ngora dum woni be nanta en jambita saajo ngora nguji am didi min de ngora ko saaji bi ngu mawna saaji ngu fam ngu fam dica wala saaji ngu nyongo wala faaji ngu fam ngu juuta wala saaji mi mi de yedi mi fuddo to yide debbo tan wala fuddo mi tan yana dum wala to dum ko wiete rewon woni dokum siti kany warata ko dadol ngol dadol ngora ngol to mi bi mi ferongo woni emori do nangata ko dadol gorko hakkunde mangol ngol ngam da ko do dandi fo cingi jonon da buri balere di kany ne ko kany yarata ara kam ne hebbo da dol do neddo tardo do do woni gorko da do cakki gol les gol be jafo ko gol ari do do dum do dum gol nangata warango ci gol wadi gol sukito dum woni si debbo a miji man do sed wala si memi mata jom man yana dum woni ko jom man biata min du fuddo yi debbo mon da sogol ko tam yan safar mun no wodi wal safar mu alhamdulillah fulabe dum biata pudaji sa ari mudum a wi min de ko kaliya gondo min woni buri baleri ko hay jibina gel joni ande ledde muro sa wi min ko fere gondo min biata fere woni buri be no woni emori fulabe ngani ledde fere ina ngati ledde sanja woni ko nangata ne logique woni tuba ko be genetic nanga ne ko kine chukade nanga dane noppi peddoji noppi ngatoji ko e musoje dum woni sanja sa wi fulabe ni wayi wi dama leggal nangal
sa wi neddo ko dowdi gonduda woni ciilodi andi hol firti dowdi holle e chaprodi dowdi wadde minen dido rafiji di min biyata di wona gandale amen dido wona ko goddum namne ceda ko wona dum do wadde alhamdulillah ko ledde mudum woni ko joga se tawi hada kutoro ledde to patnge ndokum siti to ma law ndokum siti o hala dum woni be jeta balli gula di balli pedda di en donc ko kanji non jarata kala gondude fero e wonde buri baleri kala gondude buri baleri ina wonde ndokum siti tinitinaani dum woni be jeta wada e mabbe yaltina e koyde de walla jomon bandu dum fedda walla bandu dum wula wala ko wayni dum non walla alhamdulillah woni sodele di jeta do dum jeta gila sodele mo ko foti mudde dum ko wadete njumri dum ko yarese dum ko wadete e nyaamduli ko wayno no tewene ko wayde dogge dum ma musik bandirabe pami tigrigi so tawi won jogibe cedele ko bay non so jittima cheikh no mutarba alhamdulillah ma al wadin sutro mutarba hadmi ardenam dal ngarammi ko ardi pop hande ko cuddirden do yi horde jodini de kufi dum ko galladi didi galladi didi jida ciirum ndio wadi ko rawni ndio wadi ko wujji hol ko wodi odon muji ey adandi umar alhamdulillah enen fulbe tawbe gande kedi hen ko nangudo wala ko nangane puyido ko foynani jaggudo ma jaggane minen non kala jaggudo minen jaggi ma jaggane minen jaggi tan alhamdulillah min gala ko dum jaggal ne kam gandal ko Allah jeyi kam tellini ndo ko ala ndo ganda utur tin to banni affaire sababuji lamu ndo ala dum dum ko fi taw hay wada be audit e jogul so waye ndo ala do alhamdulillah e mawbe men be jangidir men ko ndo ala do ndu ko shirlu mum to banni lamu molto dum sa wadi be sa maada Allah no wada sutura hayno danno to den leje le deni sa jala alhamdulillah Allah no wada him sutura de tawno hunde fo e gandi ko jomiraado wada ta ko ne wadi sababuji mum Allah wer halelo do bandi maada mi defal ma gotare mi adam Allah gotare kasta ka ya gimmo da jaha bada bitikel ma wala jaha ngi ya gette tiak wala jangino ya wala hunde fo jogi Allah rewnirta arsu ko adam ma buti mi be cikku monde mana di do galaadi won ko di ala donc hunde fo jogi sababuji mum gandal ndudo ala no birma ndu bangé laamu ndu haptorté raniru ndudo alhamdulillah ndudo kam haali hore mum dido ko galaadi ko bangé ko wiyete jawdi jawdi no sa wi dum ene yahato nayi hande ayan no hanki mawbe fulaabe walla minen fulaabe alhamdulillah neddo ni jogi ujunere nagge walla jogi temedde jeegom nagge walla jogi temen nay nagge dido galaadi ko dum di nafata to bangé mbéwa e balu e nagge e ko jawdi sa wi jawdi no kan kadi gasi woni khalis woni wonderi andi hanki fayde ini buran abitorade e khalis pour non abitorade ko jawdi reedi dum taki galadi di sababuji majji ko ton comme sino dum yama ko galo jogi ko jawdi leedi su yama ko jarbe ko ndari wala merci beaucoup donc non di galadi alhamdulillah ko paddu leleje e kadi se tawi di golla ma ha di gasi di a jogi ma di gonata do yorata kala do di ngoni Allah no heewi wadde hen sutura bisu wada hen jaw kan wona hen hay se hena galle o ko basdo wonno galle o wurta alhamdulillah ido galdi ko non min tawre mawbe amen den hanki a tawna ne burun min irno yidde wada ne ko bala hay dara bo den ganda ko badda ko gollana dum dokka mi de dubi tadi fiya ko wada tay mudo dubri holna e won alhamdulillah wadde ndudo ala do ndudo ko to bangi di non do al haliji mudum woni ko mawbe be gokkiri en golle mudum Umar d'accord cher motar mi yi la ko wayno allu ko wayi alluwal en winda alquran min wada darogal fila garaji e ko nandi hen min mi sikkanno ko chondiran e pibi gollortoda kono ko jingdum do ko addani kam yidde namdade mele ko geddide fof gollorda to bangi bindi to bangi chondi e goddu walla holko dar holko alluwal gal yare Umar ma won hedde chapande jiddi leggal nan do chapande jiddi leggal mi tongo don tan kono yina buldu way wadde ujunere tembe jiddi leggal kala hen leggal wonde ay mudo dum de woti mbol kala hen leggal wonde ay mudo sun sumi fami ay heewi yade leggal heewi yade leggal ni wayni jengel petro ni ina yayi te ka gandu bindu bani alquran okay hada andi kadi leggal na wadde nena wadde ala ko ki yade alhamdulillah bani alquran parce que ko hunde mo jere wana hunde min e bani horam na ko boni donc wonde dar gam mo jogi sirlu ba ngantama sala lota dum ne ni heewi yide kala ko badanda jomma dum dok al haaji faali to raali tan e ko moddi
ina heewi jomon yito hore mon yito da hore may dal gam heewi ta loti ma tan ya hore ma sirluji tan di ganda ha hande tan pour yi neddo aussi ari amen dal Allah no ro wada na min sutura e ko de tawno mawbe ko ni bi imi dum do dum do dum do dum non no min jangiri wati ha hande ko dum do woni min keddi eto bangi alwal gal ko ni woni no gal wayi ko gal sirlu do gal werti do gal ajji gal woni fof di hasi insha Allah rabbi ma Allah wa sutura don leppa wa sa yorde wala odo butel jodi do kam mo jimdo ko butelo ko butel njumri yoni wadde fe ko e kafe yimbe ne jara wala ene wodi ko ganduda ko dum tigi ligere a par njum exactement bon jibro ko wodum ya e ndi do jumri umara dan njumri nafoore mum neddo waama halan tawno dum do fof e leggal di wata saaji neddo si riwta leggal mi jala wala mi riwta gandal wala wi yimbe ko fulto wala ko en njum do fof e leggal ko pidi wi do ko pidi bi pelle de kiwi no iure pidi e ko pidi bi nyaaki di bay dingi tum tawno ko hen diam dam woni ko hen firdu ko sirlu Allah donc dum do mi den lollira dum to bangi safaruji mi den golle to bangi udide hakkile ne be dem ngal mum ko wite wone chokaleli ma da yidi yo ma sha Allah hakkil mum gal yo udito yi waddi dum se tawi kare di ko wite wone sa haali rendo politicien wala ta di jabane den alhamdulillah en mi den gollira do miden ngollira dum so miden defana neddo payande to bangi affaire safaruji miden badda hen jomori dum kadi won bo golloto won ko nafata e der cella bande parce que yata koy dadi e donc ndi ngel do gotel jomri ko dum do woni di jomri di min kouto to e der alhali di min barata di ngol du tal tagal seda affaire ala ndu kalda nani mbele so ko tawi neddo woni gardiro no way wonde arda de societe no way wonde ministre psa e ko nandi hen e wada ko kalfina da parfois hunende ene bona e jungoma taw wona teyade parfois non hunende ene bona e jungoma taw ko haaso e ko e mbawi do teyade ko kam ko neddo sababuji mon ne hen taw wonno fijirri ngalungu ha ngalungu boni e taw non ko ko renda wi alay sago o do o nawe lawul ti adandi sa yihi lawul sa rena bande men mbay artur kon ana artara mbele ko way non hande no halde ni bi hande manan dossier jelti badabi audit nangam nangam mbele odon mbawi liggade e ko way non hay sinno neddo o yehi kam hay sinno wona en soke wi'e jodi non mi ada rewe ada ba jibru dum nangam nangam taw tan wona neddo yetor group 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 wi'e yole leur bana robus wala kan manel e adan di Umar neddo kala ko gomda gum idda dum Allah no hasi rokude ma hen sabama ko way wadde fofu non.